ma somebody why we by do me wala do jamaji kede ne futai kai di me joro sambe na samba aman si by do jadi ke kadu dolu amen samba boy yo saduna amel boyo matan kabulade gare kumba aire aha we sanu emare ba ya emare ba koni wonno galema sesa wonga de koni wonno galema koni koda ma bayde koy bayda sesa yewten yewta amala bo yewta kolli koda may galle mama bayli kadi bayla may galle mama ko ni wonno galle mama gonga ko ni tigi wonno galle mama hanki wonno galle mama ko pulagu wonno galle mama ko ngawlagu e lawagu e tubalagu wonno galle mama hanki ay mi wima en dañi sens heddo ko capitaine sens o nangire juude men kanko woni ngeldi yanke leñol hay hunde safanimo so wona leñol o yiɗa wonde milliardaire o yiɗa wonde fonctionnaire kala ko fonctionnaire jangata heɓa waɗa ɗum fonctionnaire omo jogui ɗum ono fo o baari o yiɗi ko wallude leñol o yiɗi wonde ɓamtowo leñol Allah waɗimo ɗum Allah rokki en mo Allah buuñi en aɗa andi woni buuña maali ala ha ala woni ɓeydande est ce que ko wayno Makki Kumba Jaarengel woni président de la République leydi ay circonstance ala aduna hede Allah rokki en tan Birama Samba Lamo e Gakku Samba Lamo e Debal Samba Lamo e Buuja Samba Lamo woni Abdoulaye Daoud Fudi Adiara woni ministére de l'intérieur Abdoulaye Daoud woni Mariam Ba jama sotti e cakkitan eyi ɗum noon yomi noon ko Mariam Ba e yaata Abdoulaye Daoud Mariam Zaiba debbo mo jaare jamule ranjade bokke ko gile lamadi changola felaji